weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to jammi bamburu towde waali soma lage mamaji gurel sarɓe ko on waktu yoni ha to dedala jalluɓe eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal kikiɗe hanki o ɓiɓɓe sénégal naɓe kala jalti gam hollirde weltare mumen woni hen cuɓima yaade to galle hoorejo leydi ndi caggal nde o yalti kankone o holliti hen weltare makko mawde no fewi ɗum ko caggal nde sénégal dañi polgu e yeeso équipe biyeteɗo équateur to leydi mauritanie isine mawɗo pewnowo ñamde jawdi kañum woni darnaɗo toon mon jar muɗum tolni milliard uji ɗiɗi e feccere haalisa uguiya taw fewnata kala air goto ko tonuji sappo guura jawdi to leydi mali laamu leydi ndi yamiri dartogol mahatade juma mawɗo mo bang makko kene tolno e temeɗɗiɗi million financement giwɗo e leyɗele goɗɗe ɗe gaɓani ko laaɓi holto on haalisa iwi hen to leydi guine konakiri ñawore ɓen warno ñawore wonande ɓen tumaɓe wargoji 2009 ne jokki ha hande ɓen jangtotoɓe settotoɓe gueɗe ɗe kala no jarno to tribunal mo konakiri kabruji men manaw en ha to côte d'ivoire burkina faso ma en jaaha to nigéria kame zambie ha to cameroun en jolama jaɓeri kabruji men coftal ɓalli kippodire to qatar mondial 2022 ma arani hen musidɗo men oumara jembel diallo musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar afrique asie europe amérique moyen-orient océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare capantati jolal hitande ujune ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdullaaahi Saar to karallagal weltare tv ha mbawon larde nate mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba kikiɗe hanki o Dakar Sénégal e ko wona Sénégal kala ko taari ɗum Mauritanie Mali Gambie Guinée ha e diaspora o kala holliti weltare mum mawde no feewi mawɗo leydi Sénégal hanki yalti e yeeso ɓen arɓe ha to yeeso galle laamorgo ngo gam hollirde weltare mumen gam feccude weltare makko e mabɓe ɓenne kadi feccude weltare mumen e mawɗo leydi sénégal mawɗo leydi noon holliti oɗo saaha baroɗe teddungal gonɗe toon to qatar nde ɓe ɓeydata darde kono kadi ɓe ɓeyda darde ɓe ɓeyda pellital ɓe ɓeyda cuusal nde tawno hanki macce mabɓe hakkude mabɓe e kotara waɗi fayida no feewi kono noon teskama e kala saaha aɓe keewi rato no feewi kono kadi o holliti yoɓe ɓeydu darde mabɓe no feewi kande hen baroɗe teddungal hanki waɗɓe qualifié 8e final ko wona ɗum ko to ikkada Cheikh Anta Diop toonne kadi hanki heewi yimɓe ha faynma to Mamela woni monument de la renaissance africaine ha faynma yoga e booli Dakar kala kono ne kadi nder leydi Sénégal kala waɗi yaltuɓe beddaji e booli kala ene kollira weltare mumen eɗen gandi biɗɗimmo jeyɗo sababu ha Sénégal wawi taccude ngal ɗo hen daawal gadingal ko Kalidou Koulibaly gorko mo gannoto noon dañaka mawninede hanki sagade kippodiri dañi debbo mawɗo jaltuɗo aduna jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ne duwono dendagal gandanaɓe kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e on jaltuɗo aduna o keddoɗen koye hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall ñalawma heccanke o jonde hakkude makko e ɓeena jangguinoɓe duuɗe Qur'anil Karim holliti mawdarno fond mo ganduɗa kene fota wonde 20% taw ganduɗa koye ngaalu yahata koye oɗon fond to wawata faade koye duuɗe wonande ɓen sernaɓe jangguinoɓe Qur'anil Karim kono kadi o jertini yimɓeɓe nde ndentoto finance uji ha tenti noon woni leyɗele hande ne keewi yaltinde ngaluji mawɗi no fewi ne mbaɗa finance won e yimɓe walla woni finance woni duuɗe taw ganduɗa caggal mum woni toon ko tooke bonde no fewi taw kadi ɓen mbaɗirani jaam yo dañe e leydi walla yo dañe e diineji ɗi nde yimɓeɓe ɓurata wawde rentade ɗuma
kanko mawɗo leydi ndi Sénégal wo jertini ɗum ñalawma hecci hanki o jagorɗo microfinance woni vitrona Ndiaye gonnoɗo e jillu mum ɗiɗo dumunnaji kala taw ko jillu faggudu e nder leydi Sénégal toon to Ziguinchor Sédhiou Kolda ha faynma Tamba Goudiri Kidira kame Matam kala wo holliri ko yi ko woni deñi ɓernde makko no fewi nde tawno o yi remoɓe ene dari kono kadi wo tawi rewɓe dariɓe no fewi ngam wahlude gueɗe ñamateɗe ko wen wadde siroji taw yaltata koye guura yaltata koye follere en e gueɗe goɗɗe en kono kadi yiyama nebam jaltudam e gueɗe follere e ko nandi hen kala o holliti ndeɗo henno darde ko darde yuɓɓude kadi ko fayodinde ko ɗe gueɗe tan mbawi yaltinde leydi ndi Sénégal e caɗele kono kadi kamɓene ɗeɓe keediɗo ma ɓeynu darde ɓe ɓeyda darde ɓe ɓeyde darde ɓen yiɗɓe darɗe mumen ɓeyde ha leydi ndi darde mum ɓuura feñde yoga e darde leyɗele gam dariɗo kala darde mum ɓuura feñde ha ɓuura feñde yoga e ɓen dariɓe kala to leydi Sénégal keddoɗen gaten koye hofgo juuɗe to banggue secteur premiére kene tolno e balɗe ɗiɗi ɗum noon fuɗɗi ko ñalawma hanki o kamɓe ɓe kolliti yiddeɓe ko oɗo saaha kaldigal lattugal hakkude mabɓe Galoba jagorɗo tambiɗo oɗon fannu kono kadi ɓe goyto wonande agent mabɓe goto taw ko biyeteɗo Ngoye Dioba piyanoɗo walla ni mbiyen mbaɗanoɗo agression ɗum ɗe gueɗe kala ɓe kolliti ko gueɗe ɗeɓe jadani hay seeɗa koɓe goytoto ko yiddeɓe ko gueɗeɗe nde ɓurata rewde lawola jagorɗo jeygu leydi Sénégal Abdou Karim Fofana yaltini konngudi mum hanki o to banggue ustugol luwasa o holliti kala caliɗo lawɗinde ngal kuulal ngal laamu ngol lawɗini koɓe fawɓe mum ko teddi no fewi o holliti wonande 10% 5% ha faynma 20% ko ustate e jobdi kasdi ha ɓiɓɓe leydi ndi mbawa tinde hen koye mumen ko wona ɗum ko 65 agent woni koɓe jaltini e nder Dakar gam yillade kala subaka kay bitikaji yurnitade mbete jomen bitikaji ɗi ne ɗofti ko fate banggue cogguji ɗi laamu ngu dotti walla ala ko wawi wonde kala kam jagguiraɗo wone gueɗe koko teddi fawete e muma to Matam région mum département mo Kanela taw koye wuuro witego Hamdallahi ngon wuuro noon Hamdallahi yango jogui caɗele mawɗe no fewi kene tolno e 150 e 40 fittandu ene wuuri e nder ngoɗon wuuro so tawi woni ɓe jiiɗi safrade ko maɓe jaaha ha to Semme walla ɓe jaaha ha toon to Hawre kono kadi ɗo saaha ɓe kolliti ɓe ngala ndiyam jerteɗam so wona tan taw koye boyli so tawi kadi ɓe jiiɗi safrade ha tenten ndungu ne heewi caɗele mawɗe no fewi kono ha hande ɓe coynaki laamu ngu ko fotaniɓe ko ala kala koɓe jii hen haydara wulliti ɗum ko joom wuuro mabɓe Oumar Sow wulliti ɗum o holliti ɓe keeɓino podoje kewɗe kono ha ɗo gonɗen ala kala ko gasi sembeji ɗi leydi Sénégal inniraɗi ferlo oɗo sahane tawe e takko lappol paloldane maayo ngol Sénégal gam yuɓɓinde toon hebloji kame coftel e tekkinde armée leydi ndi ɗum noon ma duumo ha 2 lewru décembre so jomiraɗo haaji haare bonde watti ndi ko goto wasi hen fittano mum ɗum waɗi koto Kermassar legal bitagal kasbi ko suka gorko maçon jaranoɗo e duuɓi 21 nottotonoɗo inde SD ko fittano mum itta ɗon ɗo haɓanno e suka gorko goɗɗo on noon nde fimo tan waɗi ladde dogi kanko ɗon ƴiƴam kewɗam yalte makko ɗon ɗo ronda nawede hôpital ko ɗon wasi fittanmo ko ɓen dadiɓe mbawi wadde hen wittoji mumen kanko on suka bannoɗo ngal baɗal ha waɗi ladde wiyama teɓoɗo sahani tawi e juuɗe ɓen dadiɓe accident musɗo baɗɗo e auto biyeteɗo woppuya hakkude Dara Kamimbolo he on accident noon waɗi ko sanga 17 heures waɗi ɗiɗo maɓe hen waɗi ɗiɗo wasɓe hen pittali men waɗi ken tolno e nogas neɗɗo gañiɓe hen ɓen ɗiɗo wasɓe pittali men hen goto ko Sokhna Nianga goɗɗo ko Adama Gueye waɗi hewɓe gañiɓe hen ɓen gañiɓe nawama to suudu safara tawiteni to Dara Jolof beele ɓe keeɓa cellal ɓalli maɓe to Dara keddoɗen Dara Jolof tonne kadi ko goto e ferrailleur goto kam kuura masi ɗum nottotono ko inde Ibra Dia ɗon e ɗon tan wasi fittandu muɗum taw saabi ɗum ko kuura ɗon ɗo fewnano ferrailleur makko e mbiya tan ɓen fittanam golle en nde ɓurata wawde rentade no fewi to Kaolack wuro to Kaolack commune Kersose wuro witengo Fass Thiamena ko accident musɗo waɗi toon subaka hande o on accident jeeyi sababu
hakkunde saret moto kamene wonde minicar ɗiɗo kala natodiri neɗɗo goto noon wasi hen fittandu muɗum waɗi hen gañiɓe yonɓe no fewi jeheten ko hatton to kiidira taw yin toon musidɗo meɗen Amadou Diop ɓuuɗodirede Gawlo Ɓalejo commune mo Beele waɗi toon balle mawɗe faade duɗe janguirɗe école aji beele sukaɓe mbawa janggoyde ma en ketto hen kanko on Abou Diop ɓuuɗodirede Gawlo Ɓalejo ko yewti taw yewtiti koye maire commune mo wuuro Beele. maire Beele gonɗen ɗo enema hannde ardade Seydou Olul Ka woni maire commune mo Beele kanko e dendagal directeur uji école commune makko foof kamɓe ndini ɗo hannde pour wawde hakkude sukaɓe jangguirɗe mumen ɗum noon maire holno mbiruɗa ñaaga e mi salmini dendagal bandiraɓe heɗotoɓe en ko weltare mawde wonande en ñalngu hannde o kono kadi ko mbaɗɗen ɗo koko fodde nde ganduɗa mairie Beele ina wowi wadde ɗum hitande foof sodde ko sukaɓe ɓe ina jangguira wallidde jinnaɓe sukaɓe ɓe sodanaɓe defte sodanaɓe kayeji sodanaɓe géométrie ji ko wayno gueɗe ñeññinirtede to banggue école aji to donc ɗum ɗon foof ko hunde nde ganduɗa wallore min ɗum ɗon foof ko hunde nde ganduɗa ina foti wallede yimɓeɓe jinnaɓe sukaɓe ɓe ballite ɗum noon mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta dendagal conseiller ji gonɗi ɗo e nder mairie Beele e meɗen jetta kadi mo ganduɗa ko ɓeɗo ko adjoint ngaji mairie Beele ɗi e commission joguiɗo affaire jangde éducation kamɓe fof goto fof darima hen donc mi jarni kamɓe jangguinoɓe école arɓe ɗo hande ɓe alhamdoulillahi hikka ko feccaɗo ko hono mum feccaka rowane donc hitande fof no wooda ko ɓeyda min nani kadi koɓe kaali ko so Allah jaaɓi hitande ariyore mamin daro hen min mbawa reglude ɗum ɗon inchallah so ɗum ɓenni noon ko école aji maɗa ɗo e nder commune Beele jogui ko école aji nogas e joyyi nogas e joyyi école woni e nder commune Beele e hande o eɗen jogui ko wiyete sukaɓe case de tout petit ji fodde jeenayne hen école aji jeenayyi case de tout petit jeenayne e nder commune Beele école aji jeenayyi école aji nogas e joyyi e nder commune Beele élevaɓe to banggue école aji to koɓe ujunnaje tato e temedde jeenayo e yimɓe sappo élève hande ko rokkaɗo kaɓirɗe ujunnaje tati e temedde jeenayyi e élevaɓe sappo hande dokkaɗo ko fate kaɓirɗe to banggue case de tout petit ji toni kamɓene kadi koɓe école aji jeenayyi sa daari case de tout petit Wuri Himadou case de tout petit Naayi case de tout petit Beele case de tout petit Sendebou e case de tout petit Sinthiou Dialiguel ko ɓeɗo goni ɗum ko heddiɓe mi jogui ko école aji ko wiyete classe préparatoire sukaɓe hebleteɓe gam ko hitande fande eɓe naato e jangde ɗum noon ko wayno Guite en ko wayno Sinthiou Seydou no Ndulla en ko wayno Séré Dialiguel en eko nandi hen ɓeɗo foof ne jogui ɗum donc ɗum noon ko weltanade dendagal bandiraɓe kadi wiide tan kamɓe jinnaɓe sukaɓe yoɓe tinno ɓe toppito sukaɓe gam mbawa ñibde e jangde e nder école aji ɗi ɓe toppito ɗum no fewi donc ngal ɗo ballal woni ko min joguino min mbaɗi noon ñaagude faade e jangguinoɓe école ɓe wonno hikka commune Beele ina waɗa journée culturelle noon mo ganduɗa on ɗon journée culturelle o wonano hono journée culturelle uji ɗi to eɗen cohli fodde enseignant ji sappo e ɗiɗo ko ɓen keblata ko ɓen jahata no kebloye ko ɓen garata ɓe keblata kadi ko sukaɓe élevaɓe e nder école aji ɗi ɓe kollaɓe holko wonno hanki hol aadaji hanki ɓe cuɓo yimɓe ɓe ganduɗa anduɓe cosaan ɓundu anduɓe cosaan pulaar anduɓe cosaan diwan o hanki holno jarle mbaɗirteno hanki holko woni yela holko woni saya holko woni sawali holko woni goɗɗum e goɗɗum yimɓe ɓe daroɓe kebla enseignant ji ɗi keblodira ɗum e sukaɓeɓe waɗe journée culturelle mawɗo mo ganduɗa taw koye commune Beele donc ɗum ɗon foof ko erago faade kamɓe jangguinoɓe kamɓene kadi ɓe kolli maɓe daro hen maɓe mbaɗa hen weltare mawde beele gueɗal ngal no ɓuuri yajde jarama noon nani kanko woni maire commune mo Beele gonɗo ɗo hande hakkude makko e directeur uji école makko ɗum noon on nani kadi programme uji ɗi o lelni ɗi gandanɗa hoore maɗa kadi mataw ni haso waɗanoma heewano kono noon kam o yiiɗi wurtinde ɗiɗo e hebluji ɗi foof noon ɓiɓɓe fulɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe ande dinama Allah jarama on jarama no mbirumon ni ko ɗiɗo kabaruji garen hen ɗo hande e nder commune mo Beele e mairie mo Beele on jarama commune Beele mairie Beele waɗi fayida no fewi ɗeɗo hen gueɗe kala toon ko gueɗe ɓamtoje rendo ɓamta kadi leñol no fewi ha teedi to banggue
ganni mum kame conce mum kala sen gewi to commune beele jeheten ko toon to Ziguinchor taw yintona Amadou Ishaqa Kebe hol kabruji garandena subaka hande o to Ziguinchor ko taari ɗum kala. assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala barkatu Sar Abdullaaahi Saar a salmitama e denndangal hettotoɓe e Weltare TV. kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor ƴeyeten hande ko to e département Sédhiou holko keeɓi toon élewaji janngoji holɗum eɓe perguiti eɓe ndiwa ɓe mbaɗi bila hitande rawane nde ko ferguiti ina riwane yalti école 60 mo ɓiɗɗo debbo ɓe mbaɗi bila hikka ko ferguiti ko 50 neɗɗo ɓeɗo fof ina wayno jangde mum no boni. ɗum noon yimɓeɓe ummi e para élève en ɓe yo laamu ngu waw darade e ɗeɗo gueɗe beele ina natta ko ɓuuri yawde yaccade. toon to Sédhiou ɓe nandima ceerno Ibrahima Ba ɓe mbimo holko o yiri ɗeɗo gueɗe o wi ko onon mbi hay goto hoto rese ko janggowo kono noon to firguitima ɗum ala gara ɗum kay hoto haɓɓe janggude hade mbiɗon so tawi neɗɗo resama ina bonna jangde muɗum kamɓe ne ɓe perguitima ɗum hoto haɓɓe janggude. ɗum woni yoɓe mbawa darade ɓe ganda ko l'islam yamiri ko ɓe mbawa wadde ɓe goppa sukaɓe rewɓe ɓe jontuɗo resede yo rese sono yiiɗi continde jangde mum continue so tawi yiiɗa wawa woppude. so en garti ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi marché waɗi matte bannoɗe hanki to e Qatar correspondant men yeehi to Koloba Lindiane galle Kerpe Diatta en o tawi ɗon mawni kone wiye Bartesi Diatta ɓe namdimo ɓi mon o holno jiruɗon o wi ɓi mabɓe e wonɓe toon ɓe fof équipe o ko goto kamɓe fof yo mbaw tinnade Sénégal fof ina waɗi yakare dow mabɓe hoto ɓe bonno yakare kamɓene yoɓe mbat doole mabɓe e peke mabɓe fo haaɓe mbawa addande Sénégal naaɓe ko jiiɗi nde wonno Sénégal naaɓe fof goppi haaju mumen hammuji mumen mbaɗi yakare mumen e mabɓe. so eno mima ɗon duttoɗen to e département Sédhiou nokku biyeteɗo Diatta Kounda kamɓe de ɓe ndendi ɓe kaali ɓe mbi ladde mabɓe nde soppama ha laaɓi ɗum noon yo nattu ko ɓuuri yawde yaccande kamɓe wiyeteɓe Boje naaɓe wuuro wiyete ni ɓe mbi ladde nde soppama ha laaɓi yo nattu ko ɓuuri yawde yaccade nde wonno ladde nde ɓe jiiɗi wata kono wanoni henna kala no moɓe jii ina ari ina feƴƴa ɗon laaɗe walla ina feƴƴa ɗon holɗum leɗɗe ina waɗa ƴulɓe walla ina waɗa holɗum leece. ɗum noon ko wawi hebde ɗum fof ko kañum hebni hoore mum. ɗum noon koɓe dariɓe hande koɓe dariɓe janggo ɓe kolliti laamu ngu yo daro waw walludeɓe ko fewde batte ɗeɗo gueɗe haaɓe ndewa ndena ndeɗo ladde. ɗum no Weltare TV musidɗo mon Amadou Ishaqa Kebe gorko mbotto jokkodirde Sar Abdullaaahi Saar yallah koye walde jaam. Amadou Ishaqa Kebe golle ma jooɗi peewi sen gewi to Ziguinchor ko taari ɗum kala Sénégal payeten ko to leydi Mauritanie ɓeydugol jebdi ɓen gollotoɓe nder leydi ndi o saaha lawɗinama ɗum ko caggal nde mawɗo leydi ndi holliri ɗum arti hen hanke yañade wonande directeur général ko faade banggue budget leydi ndi o holliti kala jawo ɓeyda hen ko 5% ɗum noon wonata ko joɓetenoɗo 39 ujunere taw ko uguyen wawi yaade ha 59 ujunere uguyen pamirton koye nden limore ko noon ɓe qimori ɗum ɗona issina mawɗo taw ganduɗa ko fati banggue pewnowo gueɗe guura dabeje leydi ndi on isin darna e jagorɗo tambiɗo oɗon fannu e tawtorede jagorɗo jeygu leydi Mauritanie hollitama on isin ko mawɗo no fewi mo ɓiɓɓe Mauritanaɓe panno guila e duuɓe kitale ngam manditare leydi Mauritanie oɗo hen isin yiyi nangue kono kadi ko ngaalu waɗagu hen ma tolnoyo e milliard uji 2 e piccal koppareje uguya taw kadi ganduɗa ko isin mo ganduɗa ene wawa fewnude ñamde jawdi kala tan waktu goto walla mbiyen kala heure goto omo fewna kene abbo e tonnuji 10 taw ganduɗa ko nguura jawdi eno wiiri wonande jayde Sahara media to leydi Mauritanie keddana joni lulnde sarɗiyankoɓe ñalawma hanki o ɗum noon ko fate banggue wodde suɓade wonande budget taw ganduɗa ko commissaire de droit de l'homme ko ɓen goni ɓetanteɓe gam kuccama golle mumen 2023 ha ɓuura wawde ngarɗude gam daranade fodde neɗɗo aade haqqe muɗum e daranade fodde e wallodirde ɓiɓɓe gendi leydi ndi ha moni kala fawoye dow jaam e kisala jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu mo leydi Mauritanie joɗodima
ñalawma hanki o e sete mawɗo sete mawɗo union européenne taw kadi ɗowi oɗon sete ko ambassadeur mo leydi Allemagne biyeteɗo Elisabeth Sena ɓe mbawi yewtidde toɓɓe kewɗe no fewi ko fate banggue nden kay kisala leydi Mauritanie gueɗe dendaɗe hakkude union européenne ha tente Allemagne hakkude muɗum e leydi Mauritanie ha tenti kadi ko fate banggue réfugié ji doga molto en taw kadi ɓe garde cetal Nations Unies moltingala e nder union européenne to leydi Mauritanie keddoɗen leydi Mauritanie keddona joni wonande syndicat goto taw ganduɗa ko fate banggue jangde towde holliti to banggue jangde towde ɓe kolliti kabaru mo gonɗani rokkirama ɗum hoorejo leydi Mauritanie ñande ñalawma manditare leydi ndi ko fate banggue université mo layyuna wonande koɗorɗe foyeji ha tenti to banggue rewɓe ngam wiyede gasi hoɗama ɓe kolliti ala kala ko fecca hen ala kala jiyaɗo toon on kabaru ko kabaru politique kono gonɗani wonate noppi mawɗo leydi Mauritanie heedanɓe gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdelaziz heedanɓe makko hanki mbaɗi boycott calima tawtorede taw ko science ko fate banggue de la chambre criminelle taw koye dossier ji gonnoɗo hoorejo leydi ndi ɗin dossier ji noon goni koye nawede to tribunal mangal ngal Nouakchott taw kadi caggal wonande pôle économique toppitiɓe ko fate banggue gueɗe buñade e nder leydi ndi caggal nde jagguno 15 hen 13 dossier ji men jettima e juuɗe justice keddiɗi noon ciwa taw nadde toon Qazwani kikiɗe hande o fawi hayre makko taw kadi ganduɗa nden hayre ko mahde école nationale administration leydi ndi taw kadi ganduɗa on école ko mawɗo jaaduɗo e jamanu ma waɗi hen bureau ji kewɗi no fewi kama tawi hen kene tolno e 24 salle de classe ken wawa nawde hedde temedde jeeɗiɗo e 20 neɗɗo élève ma tawi toon 36 bureau bibliothèque mawɗo 70 taw ko ɓen wittoji mawɗi no fewi jama ma tawi hen saluji conférence kono ne kadi poste de santé ko mbiyata clinique kono kadi ma tawi hen restaurant mawɗo jaaduɗo e jamanu taw kadi ganduɗa on école wo mahete koye lebbi 22 woni tan ɗo e hittande kono kadi jar baɗaɗo hen o kala ma wonoy 215 million taw koye koppareje guiya kiɗɗe ɗe sen giwi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paɗen colonel Assimi Goïta hoorejo leydi ndi kikiɗe hanki o joɗodima ton to galle Koulouba e auditeur mo ganduɗa auditeur général Rwanda taw ko gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗe woni biyeteɗo Alexis Kumeria taw kadi ɓe mbawi yewtidde ko toɓɓe gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ɓen noon gari ko wadde audita ko fade banggue golle dendaɗe hakkude leyɗe no golle ɗe jaari guila e ko naati hen ko yalti ko daña on audité yowiti koye hitande 2021 gouvernement mo leydi Mali yamiri e dow yamirore jagorɗo tambiɗo diineji mo leydi Mali wonande juma mawɗo mo Bamako gonɗo e mahatede fewnitede yo darto ko ɓuuri yawde ɗum ko caggal teskeɗe 200 million taw ko finance giwɗo won e leyɗele ɓe gandaka on finance holto iwi hol wonɓe caggal oɗon finance ɓe dartini ɗum haɓe keɓa hen ko ɓuuri labde ha hande ɓe keɓani hen taw ko ɓuuri labde ɗum woni ko mawɗo leydi Sénégal wino to hen yimɓeɓe yoɓe nden toto woni finance uji paɗe jumaji e jamaji edduɗe e goɗɗum taw ganda ko woni caggal taw caggal kala ko jamirɗa ya waɗoy ka baɗoyowo caggal nde keɓɗa ɗin haalisaji ko haalisaji ɗi ganduɗa jogorɗi wontandema ɗaccal buduk badaka to leydi Mali keddoɗen ha joni délégation mawɗo armée leydi Mali taw ko tambiɓe to banggue communication leydi ndi fannudire pa mbaɗi jillu mumen ngon jillu koto Algérie ɗowi ngon jillu ko colonel Souleymane Dembélé jokkodiral hakkude koninkoɓe oɗon fannu saktoɓe kabruji armée leydi ndi hakkude mum e nando mabɓe woni koninkoɓe leydi Algérie gam ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu mo leydi Mali holliti ɓe pawi juuɗe mabɓe nayo taw ganda ko ɓen ko France naɓe jogui ko kayitaji France kañumen goni diftinoɓe kene tolno e yimɓe yonɓe no fewi taw kadi ɓen kala ɓe moftiɗumen e galle goto e nder Bamako gam hollirde
wonande so tawi jomumen jinna men gaddani kene tolno e temedde 9 million koɓe yoɓotoɓe pittali ɓen kala nanggama pawa e juuɗe kene teska e kala ñalawma garɗo tekkere ne ɓeydo surkude hakkude leydi France kam e leydi Mali Goodluck Jonathan gonnoɗo hoorejo leydi Nigéria dogowo koyɗe jaam CEDEAO hakkude mum e leydi Mali yettima kikiɗe hanki o to Bamako lamorgo leydi Mali jaɓɓama toon jaɓungal paydirngal no fewi hanki noon wodarodima e colonel Assimi Goïta ngam artude toɓɓe jaajɗe nandiraɗe hakkude leydi Mali kame leydi CEDEAO kono kadi e bismede leydi Mali jonde nde CEDEAO yiɗi yuɓɓinde ñande 4 lewru décembre to Abuja lamorgo leydi to Abuja lamorgo leydi Nigéria jeheten ko ton to Gambie taw yin toon koddanene Abouba caɗele ko fate banggue kaldigal kayitaji won hallaji jaltuɗi hen ha dañi won hen yoɓiɓe hen mette mawɗe no fewi koddanene Abouba eyyi ko noon tigui Allah jarama on jarama hettiyankoɓe Weltare TV ko ɓuuri tengtude kabaruji men e ñalawma hande o ene wayno Oumar Cissé de ko sarɗiyanke toon to suudu sarɗiyeji to leydi Sénégal caggal nde o suuti kongude makko o wi hebde carte d'identité Gambie de ene weeɓi ha ɓurti so waktu sumgoji yoni ana wat seedeji ɗiɗi tan mbawa hebde carte d'identité Gambie ene wayno caggal nde o suuti ɗin kongude makko o hoɗiri tan de ko hoɗirɓe toon frontiére mo diwan mo Casamance to wiyete Kandiolon gonani e Njamakele noon nde Njamakuta e Jakunda o wiɗɗo ɓeɗo de fof ko jogiiɓe carte d'identité ji leydi Gambie so laamu Sénégal wattani en haqqille tan woni ɓeɗo fof gontata nationalité e Gambie ene wayno caggal noon de Gambia Immigration Department nani ɗin kongude de e kaalo e konngol maɓɓe biyeteɗo Mamanding Diba o yeddi ɗin konguji ha o soore leydi o wi kadi ɓe jeddata ɗum kadi nde tawno maɓe mbaddu loskoji maɓɓe kala no hanirta ni enete sabu oɗo konguɗi suuti ɗi hay so woni ko neɗɗo mawɗo e leydi Sénégal kono tan de carte d'identité leydi men Gambie sa yiɗi hebde ɗum ene woodi laabi ɗi ganduɗa aɗa wawi rewde ɗum kono Gambia Immigration Department ɓe mbi maɓe mbad loskoji maɓɓe peeje maɓɓe peccorde maɓɓe kala haɓe ganda oɗo sarɗiyanke koɗirɗo toon to leydi Sénégal biteɗo Oumar Cissé ko haali ko beele ko gongo walla wona gongo caggal ɗum jandiyankoɓe jokkodiri e ambassadeur mo leydi Sénégal tawateɗo ɗo e Banjulu Basirou Sène o holliri tan de kankone mo wad losko maɓɓe saabu ɗum neɗɗo kala kalɗo haala mum tawata haala kan ko kanum nawori kono tan de ɗum hollirta tan de leydi Sénégal e leydi Gambie ko leydi gotiri sabu ɗum so yeehi ha Sénégal naɓe batti ƴettude ko wiyete ID card Gambie woni carte d'identité mo leydi men Gambie de holliri tan de leyɗele ɗiɗi ɗe koɗe ndendi e koɗe jiidi ko kanji jiidi yummay baba kanji jiidi kadi fina tawa mabje ɗum noon saabi tan de ko so tawi Sénégal na ƴetti carte d'identité leydi Gambie hollirta leyɗele ɗiɗɗe koɗe gotumte jaam ene duumi ɗo e nder leydi meɗen ete Gambie ko denen Abouba ngam Weltare TV ɗo e Serekunda koddanene Abouba to Serekunda sen giwi to leydi Gambie paɗen koto Guinée Conakry wargoji e lepte e viol bannoɗi gila 2009 ha hande ne jokki haala muɗum 28 septembre ngal ɗon boowal ngal ñirɓinino no fewi kono kadi tribunal mo Conakry ha hande ne jokki jaɓɓade wonande ɓen tuumaɓe beele jangto ha gueɗe ɗe ɓuura andede kono kadi ko ɓuuri hen mantinade ko hakkude Tumba Kamedadis Camara kono ko wona ɗum ko général gonɗo e foftorde mum ko on ari jangtade ɗeɗo henna balɗe kala woni Ibrahima Balde o holliti hen gueɗe kewɗe no fewi kono kadi ha hande ɗo gonɗen ɗo tribunal o ne jokki oɗo saha hettade wonande ɓen koninkoɓe tumanoɓe e nder ɗiɗon warangoji to Guinée keddoren ha joni Union africaine sete mabɓe ɓe nelno faade to Conakry gila tan balɗe gila tan 19 ɗo hene lewru gasi ha laaɓi ɓe kaɓi bagasal mabɓe ɓe kooti ngam oɗo saha hettade ɓiɓɓe leydi ndi kala to banggue dawrugol leydi ndi ha tenti dialogue national gonnoɗo waɗede e nder leydi ndi sen giwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire Charles Blé Goudé gonnoɗo caggal leydi mum to Pays-Bas arti kono kadi hanki wo joɗodima e jagorɗo beldal leydi ndi wo erima wonande omo ñaagui yaafuya no fewi faade ɓiɓɓe leydi ndi kala ɗum ko caggal wargoji e lepte bannoɗe 2010-2011 caggal Alassane Dramane Ouattara hakkude e lora bagbonde goto kala holliti ko kañum gañino kono kadi o holliti oɗo saha mo eri ɓiɓɓe leydi ndi kala nde gonata neɗɗo goto ɓe gadda jaam e nder leydi mabɓe mbawa ɓamtude jaam e kisal kono kadi omo decci omo ñaagui yaafuya wonande ɓeena
ɓe koreji men mbara walla ngaña taw ko yiɗen piyande bannode e ndera leydi Côte d'Ivoire to Côte d'Ivoire hakkude Mali gonnoɗo jagorɗo affaire étrangére laamu Ibrahim Boubacara Keita iwi Abidjan fayi leydi gondi kono haalaka hoɗo fayi kankona temon Hubert Coulibaly oɗo sati ɗum ko caggal nde o tumano kanko e Boubou Cissé woɗɓe kala dirtinde ngaluji kewɗi kono wo iwi ɗon andaka holɗo fayi banggue goɗɗo to Abidjan udditi hande tribunal wonande jangu wannongu 2016 taw kadi wanno ko toon to Grande Bassam ha pittali 19 keddi hen wonande ɓen tumanoɓe e nder ɗiɗon wargoji ɗi ñawore mumen udditama capantati hande jolala to Burkina Faso hakkude leydi Côte d'Ivoire kabaruji jaltuɗi gila hanki o hollirama ɗin kabaruji gona gonɗuɗi gam wiyede Blaise Compaoré gonnoɗo hoorejo leydi Burkina Faso yalti aduna hollitama ɗum wodani kono kadi hewɓe kollitina jayndila mo taweteno toon to Qatar laataki tawete ko toon to Abu Dhabi to Émirats Arabes Unis gam ƴewtade cellal ɓandu makko to Burkina Faso capitaine Traoré erima ɓiɓɓe leydi ndi kalde nottoto armée leydi ndi taw koye yarlitade wallude ɓiɓɓe leydi ndi ha ceerta e caɗele ɗum ko caggal nde o sunno konngudi makko gulɗi jawwo holliti ala jihadiyankoɓe ala terrorisme en taweteɓe nder leydi Burkina Faso ko hunde waɗande taw kadi waɗi ɗum jeeyi sababu ko mauvais gouvernance wonande laamuji ɓennuɗɗi tambaki leydi ndi no ponno tamborade ɗum so tawi a woni Wagadugu aɗa ñaama ko weeli aɗa yara ko weeli aɗa lelo to ɓuuɓi jamma ñalawma gonɗa koye feeta aɗa welna aɗa jogui auto ma climatiseur bureau ma e gueɗe ma kala one woni nder ladde ala ndiyam ala safara ala ñamde ala haydara so ɓooyi o wontata ko rebel mawɗo no feewi o holliti kanko o yillima e nder leydi ndi kala o yi won hen so pini gondaka ko ñaami gondaka ko dañi ndiyam won hen ndewata ko caggal daabeji mumen kilométre uji goɗɗoyɗi no feewi gam ƴeewoyde ko jarni daabeji mumen o holliti leydi ndi ne jogui crise mawɗo no feewi to banggue nguura to banggue jaram to banggue safara ɗum jeeyi sababu basal hefti leydi ndi ha ɓiɓɓe leydi ndi hewɓe hen naati e ɗeɗo gueɗe kono jeeyi sababu responsable o ko ɓen wuurɓe guure mawɗe ɗe ene nguuri belɗam ɗon ɗo yimɓe mayata ha hewata nder leydi to feet mawɗo ñalla waɗede wala waɗede e nder guure mawɗe ɗe ɗum noon ɓen mbawata weltanade waɗoɓe ɗen gueɗe ko konngudima ko o hollitiyamo eri kene tolno e duuɓi 17 ha fayen ma duuɓi jeeɗiɗi nde nototo armée leydi ndi kamɓe kala ɓe daro gam yaltinde leydi mabɓe caɗele nde tawno moni kala ko responsable leydi ndi hande caɗele ɗe joguiɗe to Nigéria ne heeɓo taw ko anda ko sommet wonande CEDEAO to Abuja lamorgo leydi Nigéria 4 décembre ɗum noon toɗɗi ko leyɗele tati woni Mali Guinée e faye Burkina Faso gam yurnitade gonagal laamuji transition taweteɗi toon to Nigéria Amnesty e rima yo accite ko ɓuuri yawde étudiant biyeteɗo Aminou Adama Mohammed étudiant jarawo e duuɓi nogas e tati taw koye état mo jigwan nangaɗo guila jeetati lewru novembre ne tawi kaso taw jeeyi sababu nanguedemo ko yaltindemo e konte makko tiwiteri gam hollirde Aisha Buhari woni joom suudu mawɗo leydi Nigéria ɓuttiɗi no feewi o holliti on jeeyi sabab ɓuttiɗi tan ha wayno wayni ñaami ko haalis leydi ndi on message noon rewimo hawo nanga oɗo saha mo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe guila nogas e 5 novembre nduɗo hen lewru laamu leydi Nigéria lawɗini wonande ko syndicat gollotoɓe jiilotono jamma ñalawma hankkadi ne joom suuduma so jibini aɗa jogui fodde ƴettude balɗe 14 congé an gorko gona e sara joom suuduma gam walludemo jogade ngel ɓinguel so yiiɗi ɗanade walla so yiiɗi foftade walla so yiiɗi defde ballodira e makko ballodira gam ɓinguel ngel ko keccel so tawi kon couple jiɗɗon ko wadde adopté ɓinguel gonguel ɗon ɗo ngel dañani lebbi 4 gorko ne wawi ƴettude congé balɗe 14 so ngel dañi lebbi 4 ɗum ala hen hande ala hen janggo Zambie Russie wonande groupe Wagner gomɗini wonande waɗi recruté suka goto étudiant jeetto Zambie janggannoɗo toon to Russie ɗum noon ko caggal nde o yeeyno toon drogue o nanga o dumba nden o yalti kaso ko ɓen ƴettitima o woni koni ko mabɓe kono no maayi kanko on suka mo duuɓi nogas e tati kono noon o mayani e nder combat e wiide groupe Wagner leydi Cameroun
virgiti toon ko ɓakke to legal Thomas ha jeyi sababu 15 neɗɗo mbasi hen pittali mumen ɗum waɗi ko ñande nogase jeeɗiɗi kikiɗe kiɗo to Yaoundé lamorgo leydi ndi sengiwi e Afrique paɗen koto jolam jaɓe to Chine subaka hande o wasi horejo leydi mum Chang Jeme on wasi fittandu muɗum laaminoɗo leydi ndi gila tan hitande 1979 ha yetti l'an 2000 woni hitande ujunnaji ɗiɗi ko nden o wayriti laamade leydi ndi o wasi fittanmo ko yaltira ɗum ko duuɓi 96 mo jeyno e tambiɓe plan ɓamtare leydi Sine to Sine zéro covid-19 ɗum ko caggal piile kam e cokle kam e confinement e seppoji e nder duuɓi tati oɗo saha Chine holliti kala kene wiye coronavirus gasi e nder leydi mum ha laaɓi to Allemagne rokkiri Ukraine kene tolno e 350 générateur ngam wallitade to banggue kuɓɓam ɗum ko caggal nde Zelensky eri leyɗele ɗe kala amin kewi kuppiraji courant kamen ndiyam ɗum ko caggal nde leydi Russie yiiti bombude central uji joguiɗi kuɓɓe leydi ndi beele leydi ndi wawa jogade koye mum to banggue kuɓɓam tekkuɗam ɓeydude nden kay kisal ɓeydude jokkodiral enɗam e koddigal hakkude leydi Iran kame Irak ɗum ko subaka hande o laati hoorejo jagorɗo leydi Irak woni hoore jagorɗo leydi Irak Mohamed Sia Soudani waɗi jillu mum to Tehran jaɓɓimamo toon nando makko ɗum noon ko kaldigal jillu golle ha tenti noon keerol leyɗele mabɓe ɗe fitinaji gondi to leydi leñol kurdi en beele jaam duumiɗo wawa artude toon jeheten koye mondial 2022 ma aran min hen musidɗo men Oumar Dembel Diallo. jam nyalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma bisimilla mon e kabaruji men coftal ballita koye ɗemngal pulaar yaten ko toon to leydi Qatar haalen ko fati e kawguel windiri en koyel hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗenɗon potide kay ñalɗi tataɓiji ɓamtina e ñalawma hankin toon to leydi Qatar hakkude kay kippe mbo Équador kañum tigui jaɓɓino kay barawɗe leydi Sénégal ɗe ko barawɗe leydi Sénégal ɗe kañum tigui fooli kay kippe mbo Équador baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel waddan faami kay barawɗe leydi Sénégal ɗe heeɓi passe muɗum faade kay toon to 8e de finale ngel ɗon kawguel yuɓɓintegel kay toon to leydi Qatar 8e de finale noon baroɗe leydi Sénégal ɗe potital mabɓe kay wonata ko ñande dewbir fande de kay woni ñande kay no woɓɓe hen famirta dimanche arawɗo o so hawri welede Allah ma kay ɓe fettu match mabɓe 8e de finale sanga wattuji nogas ɗi fana e hojom wonande wattuji Europe nawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga kay wattuji 19 ɗi fana e hojom barawɗe leydi Sénégal ɗe noon match mabɓe 8e de finale ɓe hawrata kay ko équipe mo Grande Bretagne ko ɓe inde muɗum woni kay leydi Angleterre ko kamɓe tigui felɓodirta e on ɗon 8e de finale toon to leydi Qatar noon e kikiɗankinden ɗon potiɗe jokkino hakkude kay équipe mbo Hollande ɓuuraɓe andirede Pays-Bas kañum tigui huccodirno kay équipe jawɓiɓe guel ɗon kawguel woni kay Qatar ko nangal on potal ne kay ko équipe mbo Pays-Bas kañum tigui fooli kay équipe mbo Qatar baluji ɗiɗi wondude ndiga wadde on faami équipe mbo Pays-Bas kañumne kay heeɓi passe muɗum faade kay toon to 8e de finale e guel ɗon kawguel e 8e de finale noon kamɓe potital mabɓe ngal kay wonta ko ñalawma hoore bureau so hawri welede Allah tan to leydi Qatar ko hakkude kay équipe mbo Hollande kañum tigui huccodirta équipe mbo États-Unis mbo Amérique wadde on faami kay ko ñande samedi arawɗo o kay premiére 8e de finale kay uditata kay toon to leydi Qatar ngal ɗon potanno ngal watta kay ko sanga wattuji 16 ɗi fana e hojom wonande wattuji Europe nawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji 15 ɗi fana e hojom hande ko toon to leydi Qatar noon heddoɗen kikiɗankin ɗon potide kay ɗe jokkino yuɓɓinede caggal nde équipe mbo leydi Hollande o fooli kay équipe mbo Qatar ɗiɗi wondude ndiga ɓen ɗon wiyeteɓe Pays du Galles kañum tigui jaɓino équipe mbo Grande Britannique ɓinde mum woni leydi Angleterre ko équipe mbo Angleterre o kañum tigui fooli kay équipe mbo ɓen ɗon wiyeteɓe Pays du Galles baluji tati wondude ndiga Iran mbo Mohamed Taremi kañum tigui jaɓino kay équipe mbo États-Unis mbo Amérique ngal ɗon potane kay ko équipe mbo États-Unis mbo Amérique kañum tigui fooli kay équipe mbo Iran baliyel gotel wondude ndiga ñalawma hande noon maɗen ɗon potide ɗe jokku kay toon to leydi Qatar ɗen ɗon potide noon ko potite nayyi fettata e kikiɗe hande potite hen ɗiɗi noon koye wattu goto ɗe yahata sanga wattuji 16 ɗi fana e hojom wonande kay wattuji Europe nawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji 15 ɗi fana e hojom kakone kay équipe mbo Australia kañum tigui jaɓto république mbo Danemark on ɗon wattu noon ma équipe mbo Tunisie kay jaɓɓongorije ɗe leydi France wi noon ha wattuji nogas woni toon to dunde Europe nawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji 19 ɗi fana e hojom ma ɗen ɗon potite jokku kay hakkude équipe mbo Arabie Saoudite kañum tigui jaɓto équipe
keppu mbo Mexico ko non wat kay Pologne mbo Lewandowski jaɓoto kay keppu mbo Argentine mbo Lionel Messi ton to leydi Qatar non koni tigi den don potide kay ɗe jogori yarude caggal kay ko ɗen tigi woni potide fadade kay ko fati kay e ngal ɗon mondial ton to leydi Qatar. Omar Dembel golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garɗe en kekiɗe hande oɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen.